weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jeeri ƴugga to ɗayba to jamanda jeeri to gawdi goodi to beeli cowe to jaaba liduɓe to sinthiou dañɓe to ceeñala sakoɓe to dara halayɓe to sinthiane ceerno mamoudou waddou ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mamoudou waddou to cité a segna yombol ha to galle ceerno madani tala eko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ñawore Mohamed Aboul Abdel Aziz udditnode guila ñande nogas joyiya lewru janvier ndu gonɗen ndu ñawore nde yowama ɗo e balɗe sappo e joyyi nde ɓamtoy to ko ñande nogas jeeɗiɗi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati woni lewru gonɗen ndu taw koye ɗaɓɓande hujjikintoɓe makko to leydi Sénégal cumo kulɓinigo waɗi tigui to wuuro wiyetego Pape Louga ne tawi nder département mo Koungheul fodde capanɗe jeetati e jeenayyi tiba sumi hen ha wonti dondi to leydi Mali Issa Kawjimi o erima colonel Azimi Koita hoolajo transition leydi ndi nde rokkitta civil en laamu o rutto tigui to caserne mabɓe to leydi Burkina Faso FMI woni Front monétaire international ɓe kolliri tigui maɓe jaltin fodde capanɗe jeetati million taw ko halis dollar gam yidde fabade leydi Burkina Faso to leydi Côte d'Ivoire cour d'appel holliri tigui wonde Soro Guillaume walla Guillaume Soro ñawama taƴanama ene lela kaddi gurdam mum e kaso to leydi Guinée Conakry biteɗo Moriba Camara ko policier jobinoɗo fittande suka biyetenoɗo ceerno Mamadou Diallo o darima altine hanki o e yesso ñawoɓe konngol woni lawol makko ɗiɗi ɓola komo daro e yesso ñawoɓe to leydi Guinée équatorial korafi biteɗo fièvre Marburg korafi ɓattiɗo nandude e fièvre Ebola fuɗɗima yoɓade pittali yimɓe jeenayyi e nder leydi he habaruji men joolam jaɓeri min jaa ha to fedde gotago windere nde ɗo ni jen ha to leydi Inde to dowlaji dettude Amérique ha to Norvège bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano ko dilli kala e mawnude ko dillin ɗum ko ɓuuri mawnude holko kewi walla holko jogori kewde ko ziyara aniyela taw ko ziyara ceerno El Hadji Moussa Diako to Gawdal hono ɓesgu ceerno El Hadji Moussa Diako to Gawdal e gardogol ceerno Alassane Moussa Diakou e Haruna El Hadji Moussa Diakou e Mamadou Moussa El Hadji Diakou e dendagal Gawdal naaɓe kala eɓe bismi eɓe eeri dendagal julɓe kala biyaw ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ha tengti noon e guure hoddiɓe ɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie ɓe Sénégal e ziyara taw ko ziyara mo ɓe mbaɗanta kala hitande ceerno El Hadji Moussa Diakou mo Gawdal ziyara o noon waɗata ko yesso teddugal ceerno Baro Hamidou mo Ndendori hitande hikka nde kadi ziyara waɗata ko ñande sappo e jeenayyi e ñande nogas lewru colte nde gonɗen ndu so tawi ko ñande sappo e jeenayyi lewru février subaka o wona tigui jaɓɓade hoɓɓe so yeehi ha kiiɗe o fay jamma ha salatu ere koko fati e mawludu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam so tawi ko ñande nogasa lewru février ñande hen ñalawma o ko silkude Qur'anul Karim wadde duwawuji e zikruji e wadde conférence uji tawa kene haalana yimɓe kene ɓeyde ɗumen e diine islam kene nafa ɗumen aduna e lahara dendagal guure taariɗe noon ene bisma hen ko wayno Jammel ko wayno Jammel Paate ko wayno Gawdal ko wayno Jiwor Rewo e Worgo Dondu Rewo e Worgo ko wayno Ali Wuure ko wayno Giraya
ko giray rewo e giray worgo gawul ko wayno Sinthiou Silla ko wayno Diofane Sori Kuma gurel ko wayno gurel weru ko wayno Jakiri kay haydi e dendagal gure taariɗi kala le polpolal dane maayo mbiɗen de Mauritanie e Sénégal dendagal almudagal dendagal serembe dendagal hoddiɓe dendagal kala julɗo biya ashhadu an la ilaha illallah ene bisma e ziyara he yettini ɓataki o noon ko musidɗo men ene wiye Harouna Diakou ene tawe to leydi France musidɓe tedduɓe mbiɗen ziyara o waɗata ko ñande 19 e ñande nogasa lewru gonɗen ndu ɗum noon dendagal julɓe ene bisma hen leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓala walla eddanawal kala ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirola ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogan sita wonduɓe diabète tension cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ɓandu musoru ceerno Djiby Sy ene yaranɓe e rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa wutorima ɗum fodde 17 rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde 19 rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna woni ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala fodde 10 rafini yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓe usuraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo andina wonduɓe on rafi e oɗo saaha joni modde leɗɗi kesi pula biyeteɗo muuɗa hirda ko joni ƴetta ɗum jeeya tigui tigui nafoore mum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tourde leydi Sénégal arti oɗo saaha joni omo tawi nder leydi Mauritanie to base makko mawɗo taweteɗo to légal nettek sara jeere nettek kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko kañum woni numéro makko appel ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp kala noon donc heɓdiri ceerno Djiby Sy omo gollodo e miñi kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 so tawi a heeɓi ceerno Alassane Sy ene wayno ko ceerno Djiby Sy keɓɗani ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal keline mum kala to mbawɗa wonde so Mali so Sénégal so Mauritanie so Belgique so Europe so Asie to mbawɗa wonde kala leydi kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo o haala ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie ko temedde nayyi CFA kala jiɗɗo neddude haalis waɗanede listihara mbaɗata ko 77 653 03 67 ko numéro makko weeva ko numéro makko kadi orange money ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune so tawi a yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy mbadden danlo faade makko musidɗo tedduɗo funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena on jaam woni gorel tayya ko ha ko moƴƴo iwru ko en to kordi noro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo ɓandu musoru koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum joguiɗo AVC cardiaque ɓandu jaaɗoru wulloru joguiɗo caɗele diabète eko fati hen kala sa jokkodire gorel tayya joni joni keɓa hen ko laaɓi gorel tayya ko ha kono ha ko wargani ala effet ala hewam a yarat aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala kala ko bonnantuma haydara goɗɗum e ɓandu ma so wona ko moƴƴi tan ma sa yiiɗi yaade to site gorel tayya janggana hoorema ha ɓernde ma ɓuura hoolade jahata koto page internet mbaɗa www point gorel tiye point com ma yiyan toon hoore maɗa kala
sa yiɗi hebde tonggode gorel teya beele mbawa hebde ɗuma wattu woɗɗo joni joni. So tawi koto leydi Sénégal gonɗa jokkodirta koye Mamadou Ngaydo mbatta ko 77 128 23 46 walla so tawi koto leydi Sénégal Dakar marché Zengue jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye 77 426 68 04 so tawi koto Mauritanie gonɗa jokkodirta koye Boy Niassa 00 222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire gonɗa jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɗe gorel teyya e jeese meɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe heɗen gone mawbaare sappo e nayya lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen suufi wula chena ko activiste mo basnoɗo fittade mum e juuɗe policier ji ɓe Dara Nayima holliraɓe basnoɗo fittade mum police juuɗe policier ji hollirama tigui wonde ko ñalawma hande walla ko kikiɗe hande o wira e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie teskama noon tuggi capital to juula to ha yetti pekaji ko embouteillage uji mawɗi no fewi sukaɓe hewɓe kadi jalti mbawi duppude ponoje e beddaji hollirde mette mumen eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ka joni altine hanki o sappo e tati lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o joddima ko juuti to palais présidentiel to e biteɗo docteur Issilkou Wula Ahmed Izibi noon ko mennoɗo wonde ministre des affaires étrangères mo leydi Mauritanie Issilkou Wula Ahmed Izibi noon ko neɗɗo ɓattiɗo Mohamed Wul Abdul Aziz mennoɗo wonde hoorejo leydi ene yakora tan noon wonde kaya oɗo audience e ndeɗo jonde ko cilagal kesal e ɓattodiral kesal woni tafede hakkude makko e Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi Wula Izibi noon meeɗino ko neɗɗo dawrude no fewi ha tengti noon e nder hoddotoji yato to hoddela sharqi o kanko Wula Ahmed Izibi noon o meeɗino kadi ardade landa laamuka ɗum wonno ko en 2014 o wonino ministére uji e poste uji kewɗi e nder laamu leydi Mauritanie. Ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ñawore Mohamed Wul Abdul Aziz gonnoɗo hoorejo gendi Mauritanie udditonode kay guila ñande nogas joyiya lewru janvier maydu ndu ñawore nde noon yo wama ɗo e balɗe sappo e joyyi ko cours spécialisé noon tawi ko dans la lutte contre la corruption ko kañum tigui ko kañum yamiri ñawore nde yo yowe altine hanki o tawi kadi koye ɗaɓɓade hujjikintoɓe makko kanko mennoɗo wonde hoore ɗi hono Mohamed Wula Abdel Aziz ko hujjikintoɓe makko noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe teskima inconstitutionnalité ki yoga e kuule ko wayno tigui loi numéro 26 0-014 ko fati kay e haɓade mbuñari ha tengti noon e article 16 on article on ene exige wonde kay les gens publics ene exige les gens publics de justifier l'augmentation de leur patrimoine par rapport à leur revenu légitime ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru février ndu gonɗen ɗo ko ñande hen tigui ñawar nde ɓamtata so tawi ala ko faali. Ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni
conseil d'administration ko société soma gaza e jodima be kawri e ndara batu he nona nyande altine ben do be kawri kay kambe kala be kawri wonde kay Mohammed Rahim wala Benahi o wadama directeur général somo gaza ko Zeynila Abidina wul Cheikh Ahmed ko président du patronat leydi Mauritanie ko kanyuma jofini be non ko kanyuma jofini be wula Benahi e odona posto kanyum jofiniɓe wul bannahi oɗon poste kanko Zeydila Abidina noon kanko woni permiden président du patronat mo leydi Mauritanie ko actionnaire mawɗo kadi e nder catal walla société somo gaz wula Benahi noona o meɗino wonde directeur général Mauritanie Airlines international o lomti noon e oɗo saaha e oɗo poste gonnoɗo directeur général somo gaz ko debbo biyeteɗo Khadijata Cheikh Bouka mennoɗo wonde ministre de l'habitat de l'urbanisme et de l'aménagement territorial ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jento sehil baabi landa laamu won wiyete ka insaf ɓe juɓɓini meeting mabɓe woni moɓodiral mabɓe tengal Allah ñendera sehil baabi lamorgo gidi maka aleda benuddo meeting o non wadi koy mbaadi jabbade e joddade e hoorejo landaka hono Mohamed Melaynine wule eyi comité de coordination landaka non odo sa kala be ngoni koy tourné mabbe e nder muqaddaji nay tawtedi e nder gidi maka tawi kadi koy mbaadi heblade ko faati heblanade sumgoji tijjali taw ko sumgoji tijjali nder leydi he sumgoji législative municipal e régional kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen altine hanki o catala bitengal rakka halfinaɓe ko fate riwindade toɓoji nder leydi Mauritanie ɓe kolliri noon teskama baade toɓo e yoga e région ngaji tawteɗi nder leydi he ko wayno to Adrara to 3e mouro to Dakleta Nouadhibou ha to Inchiri kala so tawi ko to Adrar noon e nder wuro Atar heeɓi 6 mm wuro witengo Tawaz heeɓi 4 mm wuro witengo Kesera Tarchena heeɓi 4 mm so tawi ko nder région de Dakhlet Nouadhibou Chami heeɓi 10 mm en Wagnar heeɓi 10 mm Nouadhibou kañum heeɓi ko millimétre tati so tawi ko 3e mouro Zoyrat kañum heeɓi 6 mm Fderik heeɓi ko millimétre uji ɗiɗi to Inchiri teska toɓo koye nder wuro witengo Beni Chaba ɓen keeɓi 4 mm ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena accident ji ina jokki yoɓade pittali e dow ha laabi leydi Sénégal talata hande o noon taskama kadi ko accident musɗo waɗi e dow lawol Hombol waɗi noon yimɓe nayo wasɓe hen pittali men e hewɓe kadi mbarmi hen ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen cumu kulɓinigo waɗi to Koungheul fodde capanɗe jeetati e jeenayyi tiba ɗum woni ko sumi ha wonti ndondi cumu ngu noon waɗi tigui koto wuro witengo gurela pappe lugga ene tawe nder département mo Koungheul ko altine hanki o cumu ngu non ko cumu ladde ko cumu waɗi e nder ladde ha wawi yettade e nder wuro he hono holliri kay biteɗo Vieux Sékou Diatta on non ko adjoint woni cukko préfet cukko sous préfet mo Misra waddena o holliri noon kanko holliri on kaake kewɗe boni hen ko noon kadi kono tande Allah yettama hay goto ala mayɗo hen o holliri noon guila e ledde ha e comci cuɗari nguura fofa o wi sumi ha wonti ndoni ko Allah e sapeur pompier non kañumen mbawi arde kay ko ɓuuri yawde yaccade mbawi ñippude cumu nguuso ɗum alano o wi ko ɓurno ɗon wawi yentude hen eɗena ero tan dendagal bandiraɓe nde ɓeydotore nde laddeli men ndenen tigui ndentoɗen no fewi to banggue jeygue guila e defoɓe ha e simmotoɓe waɗoɓe ataye kala nde ndentoto jeygue nder ɗiɗo laddeji ha tenti noon e oɗo saaha joni keneli saabu kay so ladde sumi seeɗen ene wawi jappude foof laddeli men noon e taaridi men ko kañum woni ngaluji men ɗum noon mbatten hen hakkillaji no fewi ndena ɗum hano hannirtini ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Sénégal ha joni e nder seppoji bannoɗi tutuba ñande aljuma ɓennuɗo o tawi kadi koye noddago ardiɓe landa Pastef tawi kadi gona sebbo walla ngal mawɓodiral aldano e yamirore ɗum saabima noon 60 neɗɗo taw ko mawɓe jeeyaɓe Pastef mbiyama hen teeɓa e nder ɓen naggaɓe tawe hen
hen élevage en tawi hen ouvrier ji e goto ko dogo daranajo wondude e fonctionnaire uji kewɗi naggama hen teskama noon tato e nder nanganoɓe he goppitama ha laaɓi ene sijani noon ko ñande alarba ko ñande hen tigui ɓe poti darade yeeso ñawore so tawi rewama so rendaki manemaɓe kala ma tañane lebbi 6 e kaso ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen yimɓe coftal ɓalli woni monde sportif ɓe leydi Sénégal ene tawi sunare mawde no fewi jaltugol aduna goto e athlète mabɓe tawi ko debbo biyetenoɗo Kenne Ndoye noon ko jamma altine hanki o hooti e joomi ko o meeɗino wonde laabi ɗiɗi noon champion d'Afrique tawi ko saut en longueur en ɗum noon wonno ko en 2000 et 2004 ɗiɗo duuɓi kala noon teskama o wonano karɗo cellal fondation ngaji kewɗi noon ndendinino kalisaji kewɗi ƴettude safruji makko en charge kono noon haɗani tan o hooti e joomi ko Kenne Ndeyi noon fuɗɗino tigui wadde athlétisme makko ko en 1998 gaddol makko yettade dow pelouse kay wonno ko tigui wonno compétition makko ko championnat d'Afrique tawi kadi gansaga ko Dakar jabbino oɗon compétition ɗum wanno ko hitande ɗum wanno noon ko Dakar jabbino ɗum wanno ko guila 1998 nden noon o heeɓino médaille gansaga o heeɓino médaille d'argent taw ko saut en longueur heeɓi kadi médaille bronze tawi ko triple saut ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Marodi ko maison de production ko galle to filmeji tournete on galle noon ñawdino e biteɗo Khady Jettou Sy noon o ɓuuri lollide ko Kalista noon ko kañum winduno premier partie ko fati e filme taw ko filme série dowlude no fewi nder leydi Sénégal biteɗo série o wiyete ko maîtresse d'un homme marié ko adi noon ko kanko winduno ɗum ko adi kayem komo haɓa e maison de coproduction biteɗo Marodi haaɓe certi hen konko Kalista noon o porti plainte noon to chambre du tribunal du commerce tribunal o noon yandini ñaworde ha laaɓi kolliri tigui wonde Marodi galle production o ene yoɓamo amende ene yoɓamo kene qimen ha 21 million pawɗi saabu ko 21 million 87 800 francs CFA ko ɗum foti yobdemo kanko biteɗo Kalista ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Diapullo gorko mo triyem assalamu aleykum wa rahmatullah. jam ñalle ma Ghalii Abuu Bah jam ñalle dendagal heeɗiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e daariyankoɓe a yaw weltare e TV Kumpital e nder gendi Sénégal kalen e haala ɓen ɗon réfugié ji tawi kay ko Mauritanie naaɓe wurɓe ɗo e nder gendi Sénégal kono abbo e duuɓi 3 hande yogaɓe mabɓe mbaɗi jonde ɗum ɗon ko ñalde dewo 12 lewru colte ndu gonden ndu ɗum ɗon ko toon to wuuro wiyetego Arafat tawate koye nder commune mo Bokiladji arrondissement mo Horko Ƴere e nder nden ɗon jonde noon ɓe goni kay koye woytade caɗele mabɓe ɓe erimo tawi ko hoorejo Macky Sall hani e ardiɓe laamu leydi Mauritanie wondude kadi e pelle toppitiɓe ko fati e réfugié ji e wiide mabɓe so tawi ko caɗele ittunoɓe toon to gendi Mauritanie ha joni koye ɗen ɗon caɗele kay woni koɓe gurata e muɗum eyi koɓe kaali ko ɗum tan woodi ɗo min jiiɗi ko ɓeydanede nde noon min goniri leydi he tawi ene wona tawi noon kadi feere ala tan kono Sowibo wini tan min koota hay toon kam ɓuranta min gal saabu komin gaari he ko kanko tampere tan eywa minen kam ɗo tomin jooɗi ɗo hay ndiyam min ngala ewa min ngala ɗo guese demel barkindi min jiiɗi ɗo ko wallede komin guurdi ɗo ewa min guurdano yimɓeɓe guurdi eyyi salamu aleykum bandiraɓe ɓe ɗaccu min tan koye karamal jorgal fos ɓe kokkiti ɓe jeehi ha jujuma ha yettude 2011 ɓe puɗɗi artude ɗo e amino département Bakel ɗo puɗɗi waɗede recensement seeɗa 2011 fayi ɗo to gonɗen ɗo saaha fo recensement ne waɗe waɗama 2011 waɗama 2014 waɗama 2017 recensement waɗama 2018 waɗama 2021 kono foof tagani caɗele ɗe gasde kayitaji hande wonɓe ganduɗa ne binno keeɓani kayitaji mumen tawa galle kurɗo heeɓi kayitaji ko yimɓe ɗiɗo walla yimɓe tato
ɗum noon ɗen caɗele kam ko kamɓe ACR jogii ɗum ɓe ngannda holko saabi ɗum ɗonete amma ɗum ala kadi mbima an ka desɗo debbo Sénégal naajo tawde joom suudu ma ko Sénégal naajo an goto heɓata carte ma réfusé sukaɓe ma keɓata carte réfusé sabu ɗum mumen ko Sénégal naajo bon babiraɗo kadi so woni Sénégal naajo mbiye ɗum sukaɓe mum keɓata carte réfusé sabu kañum ko Sénégal naajo sukaɓe mum ko Sénégal naajo joni minen holno min keɓirta carte de walla ko holkoɓe mbaɗata min jiiɗi ko wallede gurdam ɗum mawliɓe leydi Sénégal min réfusé jogui 89 feere joni min gaari ɗo min kam wawi taw min duuɓam tuggine feere hannde ɓe jaaha hen ala ko min jiiɗi hen ala min nani hen emin jiiɗi kam wallede ndiyam walla min balle jangguin walla min balle dispensaire so min ñawi ala ɗo min cefri so min jiiɗini min ngala ɗo min janggi emin jiiɗi wallede forage walla min balle kam ko moƴƴi kam taw wona kalis wona maaro wona nebam min jiiɗi ko wallede ko nafata min ko waɗata emin garta tawi min daña hen min guuɗ ha joni Kumpital e nder guende Sénégal tawi ko ngal ɗon diɗɗal biyetegal FRAP ko diɗɗal dendingal dilliyankoɓe e gendi ndi ɓe kolliri maɓe mbaw wadde seppo ɗum ɗon ko ñalawma alarba janggo 15 lewru no gonden ndu tawi gonɗon seppo fuɗɗoto ko hedde waktuji 15 woni kay 15 heures ɗum ɗon waɗata ko toon to stade Iba Mar Diop e kolleti tan maɓe mbaw darade e yesso tawi ko jagorgal kalfinangal ko fati e pinal gendi ndi e nder heeɓe namdoto ko nde on ɗon biteɗo tawi ko anni balla jim nde wawata hebde welitare mum taw ko neɗɗo mabɓe jagganoɗo e nder yontere ɓennude nde omo tawi toon to commissariat mo central kono ne kadi rappeur biteɗo nit dof amidia wondude e Mamadou Seck ndongo Diop e woɓɓe tawi kay ala foof ko jagguira so wona tan to banggue ɗum ɗon ko wiyete dawrugol kaɗo woɗɗani kan on ɗon biyeteɗo Mam Balla Mbacké tawi ko kam woni joɗaniɗo kesso khalifa général de Mouride toon to Tambacounda kankone o wawi sudde konngudi o saaha joni faade e ɓen dilliyankoɓe gende Sénégal tawi noon ko dilloɓe to banggue dawrugol ngol o holliti tan o saaha joni ɓen yooɓe mbaw kadi yilade jaam e nder gende ndi e wiide makko ala foof ko woni caggal jaam to banggue kay ko wiyete moƴƴere o holliti hunde foof ko jiiɗa ko jaam ɓuuri ɗum noon kamɓe ɓen dilloɓe to banggue dawrugol ngol yooɓe mbaw artude e to banggue ko kala ko ina deña ko banggue gendi men Sénégal oɗon koye ngol ɗon lawol walla kay koye ɗin ɗon konnguli tan fawi on ɗon ko khalifa général famille Sirif yen toon to Saare Mamadou Sirif on ɗon biyeteɗo Chérif Leybe Haydara kanko no wawi noddude tawi ko ɓen dilloɓe to banggue politique ɓe o saaha joni de nde mbawata artirde haqqillaji mumen ha tengti noon e sukaɓe ɓe kadi nde ndentoto kala ko wiyete ko violence woni kay wawde wadde janguji so woni koye nokkuji wawde kadi bonnude kaake ha e ko nande ɗum ɗon kono noon kadi haalullaji ɗi ganduɗa o saaha joni ina mbawi yirlade toon to banggue réseau sociaux woni kay to banggue ɗen ɗon karale o holliti yooɓe mbaw kadi artude o saaha joni e sunna tawi kadi ko nulaɗo men Mouhammadou mo jaam e kisal woni e muɗum o so tawi tan en garti e ndin ɗon mbadi o holliti ma yimɓeɓe mbaw wuurdude tawi ko gurdam moƴƴam no hannirta ni to yerima ɓen ɗon waɗoɓe to banggue dawrugol nde mbawata artirde haqqillaji ɗi kadi ndeno kala tan haalaji tawi ko gadduji fitinaji ɗo e nder gendi men Sénégal o haali kay kan ɗon haala koye ndeɓe mawninanno on ɗon ñalawma 49 o arti kadi e wiide o saaha joni yimɓeɓe poti daranade ko ina sembina diine l'islam o kono kadi ko ina jalɗina jaam e kisal ɗo e gendi men Sénégal o wasani yettude tawi ko hoorejo gendi ndi hono président Macky Sall e darde mum fayodinde leader mo Pastef o woni kay Ousmane Sonko kankone e mono jokki tawi kay ko portude plainte faade e ɓen ɗon yimɓe ɓewtumi ko kamen kay goni less ko fati e on ɗon haalama tumuye hakkude makko e on ɗon ɓosowo biyeteɗo Adji Sarr e nder hetan caggal nde o
joƴƴinanno kayitol to banggue plainte yimɓe heewɓe o saaha joni kay woni mo porti plainte ko biyeteɗo maître Pape Mamadou Samba Sow e nder hetan kanko maire mo Ziguinchor o holliri on ɗon kay ina jeeya e complot ko fati e tumedemo to banggue violence hani e ko banggue viol ene wondi e ménage de mort faade e on ɗon debbajo biteɗo Adji Sarr kanko Ousmane Sonko jogorɗo darade tawi koye yeeso chambre criminel toon to Dakaru wuuro Lamorgo guende Sénégal ngal ɗon diddal politique biyetengal MPR kamɓe ne ɓe mbawi wadde jonde ɗum ɗon ko toon to Touba wuuro Cheikh Amadou Bamba Ba e nder hetan on ɗon biyeteɗo Hamidou Thiaw o kanko kay e délégation makko ɓe mbawi yillade on ɗon biyeteɗo Sokhna Anta Coumba Fall e nder jonde nde tan tawi ko on mo ganduɗa hoore ma yalti e on parti biyeteɗo bokku gis kanko tawtuɗo on ɗon parti biyeteɗo MPR ɓe mbawi wadde nden ɗon jonde ɓe garti ko fati e sumgoji hoore leydi agal hitandu ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi juɓinteɗi jogude kay yuɓinede ɗo e nder gendi men Sénégal e nder hetan o holliti ɓe jadani e ko wiyete ko 3e mandat woni kay ƴamtugol lefol laamu dawal ɗimmal kanko hoorejo leydi ndi Macky Sall kono kadi ɓe jadani e to banggue yaltude wadde kay bonnude kaake hani e rufde ƴiƴam e bone ko wiyete ko 3e mandat wadde kay widema ko kamɓe maɓe mbaw ƴettude peeje e peccorɗe kono kadi wawde wadde hirjinoji faade e ɓesguji ɗi nde ndentoto kala ko fati e bonnugol mani e wasde pittade mumen e dow tawi kadi koko fati e ɗen ɗon gueɗe to banggue dawrugol ɗo e gendi men Sénégal Ghalii Abuu Bah gasi ha laaɓi ko ɗum woni ko tonguno ɗen kumpital e ɗemgal pulaar. seydi dia ceerno amadou dia gorko mo triyemme golle ma jooɗi peewi habaruji men ɗemgal pulaar sennumima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali jeen ha to wiyete Zegwa e mbadi haɓade rondotoɓe gaweje enen jaltina leydi Mali enen jeewi caggal leydi hono catal bitegal DGCC woni direction générale du commerce de la consommation et des concurrences du Mali ɓe mbaɗiɗo tigui jillu mabɓe tawi ko jillu bettere woni visite surprise e nder région mo Sikasso ha tengti noon to poste contrôle tawateɗo to frontiére ɗum frontiére mo Zegwa tawi ardi oɗon mission noon ko directeur général catal ngal hono biteɗo Boukadari Doumbia délégation noon yeehi ha e nder bureau ji to douane e nder bureau ji to gendarmerie ɓe naati ha to bureau ji policier ji to ɓe jeehi kadi ha e nokkuji ɓe jeehi kadi ha e nder bureau ɓe goppani hay bureau ji conseil malien des transporteurs e dépôt ji mawɗi e dépôt ji mawɗi tawa ko dépôt ji tawateɗi e nder dépôt ji tawateɗi hakkude Mali e Côte d'Ivoire ɓe visiti noon ɓe visiti magasin aji kewɗi to sukara moftete addiniɓe to noon addino on mission noon ko darde so tawi kay kuulala ko laamu ngu yaltini oɗo saaha joni wonde kay ko interdit yaltinde ko wiyete céréal woni gaweje yaltinde ɗum e nder leydi Mali ene yeewi caggal leydi ko interdit ko ƴewde kay so tawi ngal ɗon kuulala ene horma hano hannirtini kanko directeur Doumbia noon o rokki yamirore faade dendagal koninkoɓe tawateɓe ɗon kala nde ɓe mbaddata kay e kala saaha patrouille mixte woni ɓe ndendina gendarmeɓe policier ji kala mbawa wadde e kala saaha patrouille mumen douane kala ha tengtito banggue keeri beele kaya gaweje e gueɗe baɗe noon ene wasa yaltinede leydi ndi ha joni kabaruji men nder leydi Mali jeen ha to Burema oɗo saaha kala ko ya projet yidde kay waylude inde taw ko inde lycée public woni lycée laamu watte wiyede lycée madame Haydara Aïchata Cissé dita château yimɓe hewɓe noon jaadani e ngoɗon miijo altine hanki o sappo e tati lewru février 2023 fedde collectif taw ko saliɓe ɓe jaadani e ngo miijo ɓe mbaɗi jertago faade cukko préfet diwan o hono biteɗo Mamadou Da o nde rentoto kaya e ngoɗon projet ɓe mbaɗi jertago faade makko noon nde o wasata nande hen feere makko e hunuk makko saabu ɗum noon ɓe kolori ko probléme local woni ko probléme hakkude mabɓe ɗum noon kanko préfet sous préfet
o omo foti rentade ɗum ha joni ko leydi Mali keddoɗen ministre de développement rural mo leydi Mali woni koye keɓugal manggal no fewi dadade kay yidde habde ko wiyete les insectes guilay kowoje ha e tenke taw ko ñamoje remru e kala saaha e nder leydi he e haɓade kadi rafiji taw ko rafiji nangoji remru taw kadi heewi sabade ɗum ko ɗeɗon insecte uji yidde makko noon ko yidde makko kay ko guila joni kay ƴettude peeje ko adi ko ndungu ngu ne wawa yettade haaɓe mbawa hebde polgu ko adi kay ko ndungu ngu ne yetto saabu kay remoɓe tampi no fewi hitande mayde ɗo nde ha tengti noon ɓe remoɓe ko wayno ko remoɓe guilay coton ha e ko wiyete culture maraîchère kala tampino hen no fewi guila to banggue tenke ha to kowoje kala ɗum noon ɓe kolliri wonde ka yidde mabɓe ko nde laamu ngu fabotoɓe guila ɓe keɓde caɗele ɓe kemno rawane ɗe ha joni ko leydi Mali keddoɗen Issa Kawjim ko kañum woni cuuɗiɗo kay oɗo saaha kala mo suuɗi laamu ko jilteɗo jiilo cattuko no fewi o wonino noon kanko Issa Kawjim noon koye mawɓe catal bitegal M5 RFP ko catal ittunolngal Ibrahima Boubacar Keita e laamu ha laaɓi sen ndenaki ndimɓen ko kanko wonno numéro 10 ngal ɗon catal ñande jeenaya lewru février gonɗen ɗum noon o heeɓino fartange kaye joddade wonde koɗo galle télévision biteɗo Joliba TV ni o wannomo namde ɗe noon ko biteɗo Mohamed Haali noon ɓe kaali ko heewi kay ko fati e gurdam e gonka leydi ndi kanko e nder haalande makko noon kanko Issa Kawjim o waɗi erango faade colonel Assimi Koita hoorejo leydi ndi o wi kay colonel Assimi Koita so tawi kay nde wawa tigui wadde ko wiyete ressaisir wawa kay rokkidde laamu ngu ha laaɓa itta juuɗe mum ha laaɓa rokkita civil en hono no wiruno e sahade are laamu kañum rutto to banggue caserne rutto tigui to banggue koniyankagal e oɗo saaha joni holliri tigui foti kañum woni place mum koye sur le terrain woni tigui ƴettude fetel mum wawa tigui jala e auto mum tawtoyde militaire uji habtoyade seɓɓitiɓe e kala saaha o ɗaccita politique o ɓena witeɓe politicien ko konngudi makko kanko Issa Kawjim ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗen FMI woni Fonds monétaire international ɓe kolliri tigui ñande alkamisa bennuɗo o wonde kay eɓe ballita leydi Burkina Faso e mbadi aide d'urgence woni ballal keñorangal ngal ballal noon ko 60 millions taw ko haalisa dollar yidde FMI noon ko faabade Burkina Faso naaɓe e crise alimentaire ɓe gondi tawi kadi saabi ɗum ko crise tawi ko crise sécuritaire tawateɗe nder leydi hen ɓeydi kadi timminde oɗon ɗeɗon caɗele ko crise taw ko guerre leydi Ukraine oɗon haalis noon o holliri tigui wonde fayata ko ya famiyaji taw ko ɓurɓe jojjude ɓe heege fuɗɗi dogde e deme galleji mumen o holliri noon kanko Martin Sinder responsable de la mission de FMI bannoɗo jillu mum e nder leydi Burkina Faso ñande 31 lewru janvier ha 6 lewru février gonɗen ɗum o holliri kaye oɗo haalisa ma o fa e famiyaji taw ko kewɗi e mabɓe kewe mabɓe kama keɓa guura keɓa ndiyam hano hannitini ɓe kolliri noon e oɗo saaha kaye oɗo saaha mo kaleten fodde million ngaji ɗiɗi piccal jeegoma neɗɗo ene tawe nder Burkina Faso taw koɓe heege naati déjà e nder galleji mumen woni ko wiyete crise alimentaire eggi so tawi noon leydi ndi yawani faabede kay holiɗɗo e yeeso ma fodde million ngaji tati piccal joyyi neɗɗo ma mbaw hebde oɗon taw ko tigui ko wiyete situation d'insécurité alimentaire ma keɓ heege taw ko heege musgi no fewi ɓen 3,5 millions noon ɓe heege doki ma qime ha 16% e population leydi Burkina Faso sen ummima to Burkina Faso koto leydi Côte d'Ivoire paɗen cour d'appel tawi ko tribunal d'Abidjan ɓe kolliri tigui ñawore ko fati e Guillaume Soro ɓe kolliri tigui wonde ko taƴanaɗo kaddi gurdam mum e kasom tañum foof noon e wasde wurde e leydi he ko noon kadi hewɓe wonɓe taw ko ɓattinoɓe mo mbawi ñawede kanko Guillaume Soro noon o ñawira tigui koko fati tentative d'atteinte à la sécurité de l'État woni tigui yinnode dillinde leydi ndi hewɓe mbiɗen taw ko ɓattiɓe mo kañum e koye mumen ñawama e ndiɗon mbadi hen jeenayo ñawa kay kene coke duuɓi nogas e kasom e nder ɓenen tawe hen biteɗo Souleymani Kamarati
ɓurɗo lollide sulla to sulla ko noon kadi tawi hen ene tawi hen directeur kañum en ko noon kadi ko on wonno directeur protocole kanko Soro Guillaume e goɗɗo ne wiya commandant Jean Baptiste Kouame on ko ex responsable garde rapproché Soro Guillaume e wondude saaha kaye mo Guillaume Soro wonno tigui président de l'Assemblée nationale leydi ndi wondude militaire uji kewɗi so tawi ko biyeteɗo Ale Logwana on noon kuuro waɗi ɗum acquitté woni tigui kuuro ɗacciti ɗum laɓɓini ɗum ha laaɓi ko noon kadi biyeteɗo Félicien Sekungo ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar seno mimata leydi Côte d'Ivoire côté Guinée Conakry paɗen altine hanki o 13 lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ummitima ñawore policier biyeteɗo Robbe biyeteɗo Moriba Camara ɗon ko kañum yoɓino fitta ɗum biyetenoɗo ceerno Mamadou Diallo o warano noon ko en juin 2022 ko ya seppo o warano e saaha omo yarano duuɓi 19 heewani noon wadde e nder leydi Guinée ko yoɓade fittaɗo neɗɗo e nder seppoji on ñaawe enen ɗum heewani e nder leydi hen ceerno Mamadou Diallo noon basnoɗo fittaɗo mum ko kañuma laati noon neɗɗo gadano basɗo fittaɗo mum e nder seppoji kay taw ko ya laamu gardugol koye laamu CNRD woni comité national de rassemblement pour le développement taw kadi koye gardugol colonel Doumbia colonel Mamadi Doumbia ɗum noon garɗo e pouvoir en septembre 2021 ceerno Mamadou Diallo noon wara ko guila ñande 1er lewru juin 2022 e dow lawol mbiyata route des princes ñawore policier o noon fuɗɗino lawol mum gadnol wonno ko ñande 30 lewru janvier 2021 ko ñalawma hanki o darti lawol makko ɗiɗaɓol yesso ñawoɓe ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar kabaruji men ɗemngal Pulaar kabaruji men ɗemngal Pulaar to leydi Guinée équatorial paɗen to leydi Guinée équatorial rafi biteɗo fièvre hémorragique Marburg ko fièvre nanduɗo no fewi e fièvre Ebola ko même famille e fièvre Ebola ene tawe tigui e nder leydi Guinée équatorial rafi o fuɗɗima yoɓade pittali yimɓe jeenayo yimɓe jeenaɓe kala jeeya koye région goto biyete région Kientema ene tawe sara kerola leydi ndi to banggue rewɓajo funnague leydi ndi nden noon nden hettere leydi noon woni on région joñonoma waɗanoma ala quarantaine e ballal OMS woni organisation mondiale pour la santé ko gollo noon woni lawol garwaɗigol ko leydi Guinée équatorial en heeɓa oɗo rafi taw ko rafi nanduɗo e fièvre Ebola koto leydi Afrique du Sud paɗen accident musɗo waɗi e nder leydi Afrique du Sud altine hanki o 13 colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati ko bus mawɗo no fewi jollunoɗo yimɓe kañuma felɓodiri e fourgonnette blindé on fourgonnette blindé noon ko otoji nawoji haalis o felɓodiri e oɗon oto noon yimɓe nogas basi hen pittali mumen kene ɓuura 60 neɗɗo barmi hen accident o mbiɗen waɗi ko kikiɗe hanki sanga 15 heures woni 3 heures kikiɗe to ha joni koto Afrique du Sud paɗen Afrique du Sud en tawi tigui oɗo saaha joni e ndungu taw kadi ko hulagu ma ɗum waɗa yolayru no fewi ko ɗum saabi noon laamu ngu ɓe mbaɗi leydi ndi décret ɗum ɓe décréti leydi ndi état d'urgence état de catastrophe national e oɗo saaha joni leydi ndi ne tawe ɗiɗo état ji ɗiɗi taw ko état catastrophe national saabu kay ɓe mbaɗino décrété ɗeɗo jonte kala tawa saabino ɗum ko ngakkugol ko fate kuɓam woni courant e oɗo saaha joni ko kulhuli ko fate yolayru kabaruji men ɗemngal Pulaar kabaruji men jolam jaɓeri fedde gotago windere nde loni e gardugol Antonio Guterres kañum woni secrétaire général woni kolaɗo kuuɓal fedde nden o waɗi erango talata hande o tawi kadi ko appel d'urgence woni tigui erango heññerango Pulaar noon heewide wulago jamma ɗaccitake e goto fade kay e windere nde kala nde dentita dole men ko ɓuuri yawde e yaccade mbawa rindinde 397 millions taw ko haalis dollar yidde kay faabade ɓesgu leydi ɓesgu sirinaɓe e oɗo saaha joni tawateɓe caɗele mawde no fewi caggal nde leydi dilluno toon yarɓande musde no fewi kanko Guterres noon haaɗan ɗon holli kadi wonde catal lonigal woni koye heblade kay ko fati ɓedde holno foti leydi Turquie taw kadi ko leydi ɓurdi boomade e oɗon séisme no foti ballal foti wallede ha joni kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Inde paɗen compagnie laaɗe diwoje ɗi leydi Inde ka hinde e Air India ɓe kolliri tigui talata hande o 14 lewru février wonde ɓe cifodiri e société Amérique naɓe pewno laaɗe diwoje mo hinde Boeing on société Boeing noon ɓe cifodiri mum eɓe coode mum mbaɗe mum commande temedde ɗiɗi e nogas avion hen 190 koɗi hinde 737
max hen avion ngaji nogas ko de hinde 787 sappo kedidi ko de 777 x ona commande non tawti kadi commande goddo mo be mbadi on commande non be mbadi ko compagnie taw ko Europe naabe bitedo era bisa ton non be commandi ko temedde didi e capande joya avion habruji mena ɗemngal pulaar kabruji mena jolam jaberi to dowlaci tentude America nikki haley ko debbo Amerique naajo jeeyaɗo e landa républicain o holliri talata hande sappo e lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati wonde kay ko gemmantoɗo yidde ardade dowlaji tentude America e sungoji hoorejo leydi tijjaɗe hitande dartonde woni 2024 koto leydi Norvège paɗena laamu leydi Norvège ɓe kolliri tigui wonde ɓe pelliti nuldude kamɓene ballal mabɓe ko charuji jeetati de combat ɗe hinde léopard de ɗum noon ko faade koninkoɓe leydi Ukraine wallide leydi Ukraine oɗo saaha joni wonɓe waddude guerre e leydi Chine ɓe kolliri kadi maɓe mbaddu hen kadi autoji jeetati ɗi hinde maɓe mbaddu hen autoji nayyi taw ko autoji de soutien musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habaruji men e ɗemgal pulaar sawte ko musidɗo moon silmona Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah to leydi Sénégal ko Amadou to leydi ken Sénégal ko Amadou Diapullo ketki malaki jam yo jam Allah jogo mi jogo on